Sel abo onon gol wamdo legal be tan kadi mi nande jam gol golen don do joni ke non fa hal lewru mi kalon do sel hala ho hodo lewru rawani lewru rawani a lewru non hikkeis amin jobe lewru mbi don wala bab mbi non lewru korko ndidi hal muka lewru hondu korko ko korko korko mi andadu mi andadu bon d'abord ko min den lewru watten soler yobe ten do burini mi mi soler ndu son jindun kal non kam ami lewru mi mi anda ko dum mi anda dum ay neddo sabe en kalde mon garta hakkilaji min kadon jomun ko kalan ton ko an o wi lewru an ayi lewru mi yan lewru kono lewru so yiyam dum ne hani mi yan lewru non kay mi yan no dan jettu galle min buri an ayi mi yettir galle hanke dum eh aisat nam mi fama en dum dal eh hollum hen ko jami do joni mi gummi jama wa min garta nani waj ben kala e gumbi abe kala mbi mi ji lewru lewru ay e lewru ondu mi anda mi kay cikkanu ko ni solaire ndu adambe jogi birth family solaire ay ko na be mbi lewru be lewru mi anda an ka andi tan dal birth family mu jogi mo mi findini tan ham tam tim ronki babu galle yasin solaire wiete mi an solaire ko na andi kam lewru solaire wona dum be mbima ha mbi wa ko lewru kork ay min dam kork dal min dum kam ko an tan andi korko min dal mi burani na an won jom galle an jom hirani ay ken julbe de baba galle yeey julbe koma holdum in su korko ari ga en koran an min won ka mam won ka halan gong en andi halal an won nan mi handi nan da mbere ko jambe ko jam lewru ye bi lewru yam lewru ay lewru hollu lewru korka e dum kay galanta ko horo min meeda horde dum woni musiba ma non ka paydo ha mayda an lewru so korka ene haale ko an halre salamale wo boni ko woni lewru yama mimi mi hota mali ala ni mimi hota mali dayer ndiyam baben ha ala ala mi hota mali मोटा मल्ली मोटा मल्ली नंगू लो चिल्लाई जाओ